Banndiraaɓe tedduɓe, caggal calminaali ko yettude banndiraaɓe ɓe e juuraade ɗumen, e ñaagaade renndo ngo enen fof yo en ngone jam. E ñaagaade banndiraaɓe ɓe enen fof kadi ne mballondirten sabu Allah. Kono Allah jeyɗo jam o, yo Allah waɗan men jam, waddanna men e tooke aduna e laakara fof. Ngannden tan oɗo aduna kala ko wiyaa nana heen, nana heen. Heddoto ko njiyaa ɗum walla alaa mbaasa ɗum yiide. Nana ɗum walla mbaasa ɗum nande. Eey. Kono ko alaa e aduna alaa. Kono noon faam tan aan wonɗo koyɗe ma njettaaki. Ko ngannduɗaa fof won ko mbirneɗaa. Ko dañɗaa fof won ko mbaasɗaa. Ko mbaasɗaa fof won mo camorɗaa. Ko ngannduɗaa fof won ko majjuɗaa. Kala ko laamiɗaa won to laamanteeri ma yettaaki. Wadde nden noon koyngal gootal e darnata laawol, kono eɗen nganndi banndiraaɓe tedduɓe, so ngal natti rewde e ngol laawol, ene gasa ɗo joomiraaɗo ngol laawol maaya. Ko goonga noon, haalɓe ko nafata e Pulaar ne mbiya, ɓiɓɓe joom en ngaluuji ngekitto ko dow keeceje ɓeen tenkooɓe. E ɓiɓɓe joom en ngaluuji en ɓe, ɓe ngekitto mbaɗɗu ko dow keeceje ɓiɓɓe tenkooɓe ɓe, walla tenkooɓe ɓe ni e koye muɗumen. Hay sinno tawi tenkooɓe ɓe fof e feleede, en njejjitaani won woɓɓe caggal maɓɓe, walla won wonɓe caggal maɓɓe ene porti juuɗe muɗumen, ene njeloro fi sabilillahi wa rasulihi. Ɓeen ngontata batoyeede janngo, walla ɓeen mbattata batoyeede janngo, ɓeen njogitoyto jumaaji ɗi e jamaaji ɗi. Wadde ndeen noon, mo fii almuudo fof yo anndu fii ko ceerno. Ndeen noon, yo Allah waɗan men jam. Ko njiɗɗen haalde nde, nde ɗo yewtere tan njiɗɗen wiyde, ko yo Allah dandu men e bone baasal. Nde wonnoo baasal ene waawi warde ɓinngu moƴƴaagu. Baasal ene waawi warde ndimaagu. Baasal ene waawi majjinde neɗɗaagu. Baasal ene waawi ustude hay dewal maaɗa Allah. Baasal moƴƴaani. Teŋti e baasal so ngal ari e neɗɗo mo ngannduɗaa hoore maaɗa, neɗɗo mo alaa ko wiyetee ko wonde fimde laamde moƴƴere feewde e Allah subhanahu wa taala teddotooɗo, omo waawi waɗde kala huunde. Jawdi aduna ne waawi nannude mo e kala huunde. Ma feeñe kaa ɗo haala, ma walla ma faam ɗum e nder nde ɗo yewtere. Ma anndu jawdi alaa ko ronki wannude neɗɗo. On neɗɗo noon komo ardinaani hakkille muɗum. Mo miijaaki kala ko dañaa koko waasa, kala ko waasa ko ene waawi dañceede. Mo miijaaki hokkata ko Allah, haɗata ko Allah, alaa ko ronki waɗde sabu wonde jawdi aduna. Ma faam ɗum e nder nde ɗo yewtere. Ma yiitu ɗum e nder nde ɗo yewtere. Holko njiɗɗen wiyde? Hetto nganndaa jawdi won to yetti hannde. Ah, neɗɗo no foti reentaade. Ay, oɗo ɓiɗɗo debbo mo njimmi haalande ma, gonduɗo e mawnum debbo, mo jiidi yumma e baaba, mawni ko debbo o resa, resi ɗum ko galo, joom jawdi keewndi, mettundi limde sabu keeweendi, wonaa ndariindi, wonaa leliindi, maaɗo galleeji keewɗi, jogiiɗo isinaaji ɓurtuɗi, jogiiɗo gollorɗe keewɗe. Omo dañiri ngalu no walaa hawla ni. O resi debbo, kanko e debbo eɓe ngondi. Debbo ɓooyi jibinaani. Waɗi duuɓi 10 omo wondi e debbo, debbo jibinaani. Kono ñande fof gelli makko ma mbiyaani ɓeydo e debbo. Kono haa waɗi saha, o miiji so o dañaani ɓiɗɗo, so o maayi wonde ko meere. Debbo mo jogii o noon, debbo o ko baasɗo, walla yummum ko baasɗo, bammum ko baasɗo. Omo dañi miñiraagel dewel gootel. Kamɓe ɓe ɗiɗi tan wonde yimɓe jinnaaɓe ɓe dañi. Kanko suka debbo o, nden o rasaama, o dañi duuɓi 10, o jibinaani. Gorko o watti miijaade, so tawi mayri ndani dañaani ɓiɗɗo, jawdi mum koko jogori bonde. Yo waɗ feere wonde daña hay sinno tati ko dono. O miiji resde, nden o miijiima resde, o haalani ɗum joom suudu makko o. Joom suudu makko o sakki feere, feere nde ko feere bonde. O noddi miñi ko debbo yo ar e galle he, mbele wonde jokka jaŋɗe wuro to ɓe ngoni to, ko nde wonno ko wuro manngo. Nden suka debbo o ari, suka debbo o ko joɗɗo, ene faɗɗi mawniraaɗo banngeeji ɗi pop. Wona mbaadi, wona darnde, wona ɗaɗde, wona fof. Nde wonno kala ko ɓeega kemno neldata ko jinnaaɓe, jinnaaɓe kala ko keɓi dokkata mo ko, dokkata ko ɓiɗɗo debbo gonɗo toon. Omo dari, omo taƴi, omo yooɗi, omo faɗɗi kasitaari ko Umar al Qaysi wiyata ko. Banngeeji makko fof ene taƴi. Omo yooɗi kattudi mbaadi. Omo faɗɗi mawniraaɗo, omo waawi yeeyde mawniraaɗo o, o ñaama ɗum. O sooda ɗum ko wiyetee ko felso goro walla woroore walla tanngalere wootere. Allah e makko yooɗde. Ndeen gorko makko o yi'i suka debbo fiɗa gilli feewde e miñum joom suudu makko o. Ndeen o yiɗi miñum joom suudu makko o, o hulaani kanko gorko o, hersaani, o miijaaki maayde. O miijaaki sinndo o wiyaani ndo. O noddi joom suudu makko o, kanko tan e joom suudu makko e nder suudu. O soki suudu ndu. O wi joom suudu makko o, o wi kaari, o wi naam. O wi mi resima duuɓi hannde no foti, o wi duuɓi 10, o wi a dañaani ɓiɗɗo. O wi aha. O wi ñande fof mbeɗa ɓeydi yiɗde mo, o wi aha. O wi hannde noon gillam nana gasa e ma. Sabu so mi maayri ndaani alaa fof ko mi alaa. Alaa fof ko mi waɗantaama, aan e jinnaaɓe ma e miño oɗo, o wi eey, garɗo ɗo o. O wi kono ene wayno ngonmi tan koye aawdi e peƴƴi. So mi maayri ndaani, jawdam ndi perdat. Mi dañaani ɓiɗɗo ko mi miijinooɗo resde. Jooni noon, tawde miño o ari, o mona e galle he. Aha, mbiya mik. Mami jotondir, mami wattu wondude e makko, njaafoɗon e konngol. So dañi ɓiɗɗo, mi inna ɓiɗɗo o. Ɗo e hitaande. So dañaani ɓiɗɗo ɗo e hitaande e lebbi 5 garooji ɗi, hitaande e lebbi 5 garooji, waɗi lebbi 17, so dañaani ɓiɗɗo, mi seerma, mi harminma, mi accama kanko hoore makko, mi natta waɗande yumma ko mbaɗnannoomi ɗum ko, mi natta waɗande bamma ko mbaɗnannoomi ɗum ko. Te sa haɗi kam wonde jotondirde e makko, mi seerma, annde kadi mi harminma, an, onon an e makko fof jalton gallam, kala ko mbaɗnannoomi on wonde mi taƴa. Debbo makko wi ko noon tan mbiɗa, o wi ko noon tan mbiɗa, o wi ko noon tan jiiruɗa, o wi ko noon tan jiiruɗa. O wi mi jaɓi. O wi haala miño, o wi alaa mi waawa haalande mo, kono mi jaɓi. O mona ɗon ka gorko mawɗo, kanko ko debbo mawɗo jewtide. Gorko wi ɗum noon wano mo tinaani ɗum ni. Nden suka gorko o yalti galo o. O yalti suudu makko, o tawi miñum joom suudu makko o to suudu mum to. O yewtidi on, o holliti on omo yiɗi ɗum. O wi mo, min, Amada, an ka kaŋal? Min o mo ndesɗa ko mawnam mo jiidumi yumma e baaba. Hono mbawɗa resirde mawnam, ngayna junnitoɗa e am? O wi so tawi a salima gondigal hakkunde meɗen, e kala ko mbaɗnannomi yumma mi taƴat, mi dartinan junngam e yumma, mi dartinan junngam e bamma. Ko min jogii yumma, min jogii bamma, min jogii ma, min jogii mawne. Sa salima, mi tetta kala ko mbaɗnannomi yumma e ko mbaɗnannomi bamma, mi natta waɗande ɓe. Anne mi yaltimma gallam ko mawne hoore mum mi seeran ɗum. Suka debbo o deƴƴi miiji ko juuti. Suka debbo o sali. Kono no wawno waade fof, suka debbo miiji yummuno, miiji ba makko. O ronki miijaade hakkunde makko e Allah. Feere ala, so wona o jaɓani suka gorko. Suka gorko o, wata mi junnan on, natti hankadi hay dawde liggey. Ko debbo makko o dawata liggey. Kañum ndaroyte wodde liggotooɓe toon ɓe hono mbayi. Seeɗa o arta. O woni nda ni, wona jamma, wona ñalawma, wona subaka, wona kikiiɗe. Hankadi koye suka debbo o tan, miñum joom suudu makko, miñum joom suudu makko o tan hankadi o woni e muɗum. Ni woni ha sa'a Allah gooto. O ari e suka debbo o. O ummiti, o yehi laawol makko, o woni e fiitaade beccam waso. O wi, "Min ko jawdam jettumi. Min ko jawdam jettumi, sa salima tan, mi seerete, mi seeran mawne, mi harmina ɗum, mi yaltima galle, mi taƴa ko mbaɗnannomi yumma e bamma." O yalti, o yehi, o nattoyi suudu makko, suka debbo ne jooɗi suudu muɗum ene woya. Ha mawni ko debbo ari tawi mo ɗon omo woya. O wi, "Miñam ko ngoyata?" O woni e naññude miñiraaɗo, o wi, "Ko miñam ko ngoyata? Holko hemma? Holmo kaɓɗa? Holko musma? Holko mettuma? Holko gonduɗa?" O woni e namnade ɗeɗon namne miñiraaɗo. Miñiraaɗo wi mo, "Deede?" O wi, "Naam." O wi, "Hay hunde mi wontaani. Ko selli hen ko," o wi, "mi suuɗinoma kono mi feññinan hannde." O wi, "Ko woni?" O wi, "Joom galle ma tampini kam. Joom galle ma lepti kam. Gila ngarmi ɗo ha hannde, joom galle ma ñande fof aran, wiya ko ma wonda e am. Te ene waso, ko kañum jogii neene, jogii baaba, jogii ma, jogii kam. So mi salanima mo, ma o seera o harminma. ma o yaltinam galle, ma o taƴ kala ko wannanno neene e baaba. Hono muɗum e hono muɗum. So mi haaloyi ko noon. Deede mi tampi, mi maayi. Deede ko mi jaltowo galle. Mawniraaɗo o wi, "Kaari?" O wi, "Naam." O wi, "Sa waawi muña." O wi, "Ijam, deede." O wi, "Sa waawi muña, min hoore mi tini ɗum." O wi, "A tini?" O wi, "Mi tini kay. Kono en ngala no mbaɗɗen. Ko alaa e sago jaɓa. Sa jaɓani, en koyat. Basal moƴƴani. O seeran kam, o harmina kam. O yaltinma galle o. O hatta neene e baaba hay ñaamde. Wona haala goɗɗum. Alaa fof ko waawa waɗde e dow meɗen." O wi, "Deede, mi nani haala ma, ya jaaraama." O woni e woyde. O woni e caɗeele aduna. Holno o waɗata? Holno o gollirta ɗum ɗo? Holto neɗɗaagu woni? Holto ndimaagu woni? Mbele batte jawdi ene foti jamnude mo ɗum ɗo, banndiraaɓe tedduɓe? Mbele ko ponnoɗo jaɓde ɗum ɗo, walla alaa o fotaano jaɓde ɗum ɗo? Holi yiyannde ma heen, banndam? Aan debbo, aan gorko o. Aha, ko toɓɓere ella renndo. Kono kadi ko jeertino faade e renndo meɗen. Mbatten hakkillaaji aduna. Aduna moƴƴaani, alaa fof ko alaa heen, banndam en. On njaaraama, ko musidɗo mo Jibba Ba.